الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن لهديه مقتفى. دندرا بجول من شلمنا ومبلسنا من في جمين دندرا قال بندرا بومبلو إن در الخلاف بين السنة والشيعة ونادمك إن غريك الضلالات الرافضة السبئية دي ورافض دي بيلو سبئيان كوبي بچيران بكران يلتين دي إسلام دن دانغال أون بجبان إيماما غال بدانغال فبركيتو مبتو دون ودي بن يلتني إسلام مليكا جن يلتي إسلام تو مبتو كوهنوك بن يلتني النباب بن در إسلام تو مبتو بن يلتني دن دانغال جول بن در إسلام باتو هلوم سبو سلا دي بن غالو إيماما غال بدانغال فبركي بندرابي إن بدي نهان ترسوي جن دي كو جبي كو بني o joni gonde le mun ko yaltinde be sufi en ke fofu en der islam sabu sandari ko buri hewde dido rawafiduji garoji gadi wonno ko wite tuqiyya ko wite nafigagal ko ko huni dagina to mabbito be ngaran be pinnina wonde ko be sufi en ko be ko be tijjani en ko be alor ke en der mabbe be cuuri ton ko hollum be cuuri wonde ko dendangal sufi en fo ko jaltore der islam bendira don ko jidden banginanan dimbe be ko rafidiyyan ko wiyatma wonde ko sufiyen ko fa ma ganda dum ko fenande yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim e be kala dem de mabbe ko ala der pittali mabbe hol ko wadi dum de wadi dum ko nafigal ko be jenginaabe de dum honde hono no ima mabbo wiri bini wa amma man samma nafsuhu sufiyyan litqiyya fala ithma alayhi صلاتي ما إنري هون الصوف ينجي سبو نافقا سبو تقيا سبو قال دا قدوم على ما دوم بكات على ما وانسان إذن إنري هون الصوف ينجي هام باوا واندا دبي هام باوا ودبي بيتشول إمبراد النان ودبي إمبراد رافضي ينكاغا والميمي تسكيم من داري قال بلو من يوتر من فوف يرام قتجان ينجي قال بلو من يوتر من تاوك رافضي ينجي يرام قتجان ينجي قال بلو من جيم فوف taw ko rafidiyyan ke yerma ko tijjenen ke kadi wondude hawnaade tijjenen ko fogaru hefre to mabbe to bandiraabe eske ndeedo huuno wanan suna puwindam wallo ko wiite nafigaagal hono tuqiyya bandiraabe ha jon gonden ko hurrul aamili o da rafidiyyan ke on bo halle men e defter makko woni ar-risalatu 12 fi ar-radi 'ala as-sufiyya قال الرسالة وديم لهم قولهم هو يلتين الصوفي عن قبل الإسلام إذا إنقرن هنجون إن شاء الله يا أدرى رافضيا كي ونحر العامل ويوند السابع جيد بي وينجل كنا تندين وند كلا صوفي عن هو يلتين در الإسلام كنا تندين وند سلتان انقالا والتجانية توقتك رافضيا كي كنا هلا وند كلا صوفي عن هو كافر ويهود ناجين مولي الله وعندك السنة الكريمة المظهرة وسنة تد اللبنا تمبتو ابن جوجين السنة جي تدنا اللبنا دي تمبتو روافضو جي دي بيفيني دو نراد على دو إيمي بي فور يلتني دندان الصوفي عند الإسلام والأحاديث الشريفة كوهنن حديثا جي تدد المتظافرة كيو دي بوتيدي عن النبي إيقا نراد الله والائمه عليهم السلام كن كريم مبه مما هو صريح امبرار اندي هون لا تند في الاحتجاج ادلك نراد حجناد على الصوفيه اد الصوفيان كوبه كن يلتنا امراد الاسلام وذم طريقتهم كن انينغول لا بمبه انينغول هولن لا الصوفيان انينغول لا تجانيه وإبطالها إبنكم الله التجانية إبنكم الله القادرية إبنكم الدندان على بصوفيان كوي بمبيكو نراد الله هذا بيرو إيمة بكالهم ونسبتهم أسكتين لصوفيان كوي إلى الرياء ثيود إيان والابتداع كهنا نبديان كاكل يا سلام وتحريم هرمين كو صوفيان كوي بكرمين كري ما حن الله لكو ألا دقني وتحنين كهنا كدير
dawnugol ma harrama Allah ɗum ko Allah harmini wa idhar ko honnon e finñingol kanko shiyan ko yo finñin kadi e adawatihi ngañgu makko immorade suufeng suufeng finñin ngañgu may makko sana bangal tuqiya balil hukmu bi kufrihim sotti immade ka ñaawde e keferagal mabɓe ñaawa holmo kefra dennaga suufeng ya ñaawa holmo kefragal mabɓe wal amru yamirgol won yimmeɓe ɓe jamira a famiri ɓe jamiri wonde holm ya agnos gue dennaga suufienke a famide ya agn wa idhare finñingol e adawati agno suufienke ɗum imamɓe jamirma wonde ya finñin agno suufienke balil hukmu sotto immalika ko ñawgol tigui yimmeɓe ñaawi wonde ya haal bi kufrihim e kefragal dennaga suufienke wal amru yamirgol kadi bimo janabatihim e woɗɗitadeɓe wa tahriri shia ko honno e rentigol shiyankoɓe min dariqatihim imborade e laabi mabɓe umuman wa khususa tasrihan wa tanwiha allahu akbar rentigel rento dendaga shiyanke a famiri yo rento laabi suufiyankoji ɗi kono rentinaɓe ndeɗa hunde yimmeɓe dentini kala rafidiyanke e laabi suufiyankoji ɗi ti surtout lawol tijjaniyankoɓe ko huɓtidini e ko heeri ko feññina ko ɓangina ko honnoon kadi a fami ko joofa ɓe joofima ɓe ɓangini ɓe kaali fof umuman wa khususa wona tan ɓeeɗo tan de pop kala suufiyanke pop laawol mon aɗa haɗa an rafidiyan ko nde nanngata ndeɗo hunde o wonde ma o jolni hen ko faate immorade hadisaji sappo e ɗiɗi 12 haditha sappo e ɗiɗi hadith bo o jolni ɗum ɗo bandiraɓe ya salam pour hollum kene ñinga suufiyankoɓe kene yaltin suufiyankoɓe e nder islam ko honno kadi ken haɗa wollum nangude dendagal laawol suufiyanke nangude hollum laawol suufiyanke bandiraɓe oɗo hurlo amini o wonma o eggan men ɗo sappo e ɗiɗi hadith immorade ngallo damal kene dajjete immorade dendagal suufiyankagal kene yalti ɗum e nder islam kene holla wonde an rafidiyanke sellata gona ko faate e suufiyanke ga a faami gaɗa piɓɗa jomum ko yahudnajo piɓɗa jomum hollum ko majjusnajo ya salam o yewande al awwal hadith garwanijo oɗo mo hurlo amili fodani men wonde ɓawo addu on hadith kene yaltina dendagal suufiyanke e nder islam kene waɗamo hollum ko yahudnajo ko majjusnajo ne muuli allah kene ñinga laabi mabɓe ɗi kene holla kadi sellata rafidiyanke wona suufiyanke o wonde hadith garwanijo ko hollum ma rawahu mawlana al ajal al akmal mulla ahmadu l ardabili a faami de o yewande fi kitabi hadiqati shia e deftere wiyten hadiqatu shia qala yewande naqala sheikhu lmufid muhammad ibnu muhammad nu'man an muhammad ibni lhusain ibni abi lkhadab annahu qal kuntu maa alhadi ali ibnu lmuhammad kuntu ɓe laatinoma maa alhadi ɓeɗ wonno hollum e imamu haadi ali ibnu muhammad ali ɓi muhammad alayhim assalam fi masjidi nnabiyi e nder misiide nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe oɗo imamul haadi kanko woni imamaji sappo ɓiijo imamaji hollum sappo ɓiijo ɗo shiyankoɓe to faamide e o are e nder misiide nelaaɗo he e nder jama nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam e oɗo abul khadab oɗo o yonde ombo wonduno e makko ɗon oɗo imamul haadi alayhi salam fi masjidi nnabiyi e jama nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam fa atahu jama'atun min ashabihi on sang are makko no are imamul haadi o imamaji sappo ɓiijo to rawafidoji to are makko dental immorade wondiɓe makko no rawafidoji ne muuli allah minhum ene mabɓe noon abu hashimin el jafari oɗo abu hashim ene e mabɓe afa ene worɓe holmo arɓe ɗonɓe ene jeeya hollum e yimɓe dental gargal ngal wa kana rajulan baliga oɗo gorko o laatinom ko gorko fasinti no fewi neɗɗo fasinta wonno wa kanat lahu manzila laatinom ene wonannomo omo jogino manzila darorde martaba nokku indahu ɗo imamaji ɗo wonto imamul haadi alayhi salam ɗo omo joginoɗo nokku mawɗo sa veut dire ko neɗɗo mawɗo a famide ɗo imamul haadi ɗo thumma dakhala al masjid refti naati miside ka jama'atun dental min asufiyati min asufiyankoɓe wa jalasu ɓe jooɗi fi nahiyati mustadira
way wande thumma dakhala al masjid reftinati misjid ka jama'atun dental min as sufiyyati imrar as sufiyan kobe wa jalasu be njudi fi nahiyatin esengo mustadira pilti don jil nir wal be njudi be pilti hono ti jena kobe madirtani so lati be ngari wadde wirdu afam be ke ko filtati afam be pilto wuder idan sanari rawafidu yidi be ngon sifado holum ko lawol tijjaniya ene muli Allah so goddo wi holno mi cigorto lawol tijjani on san imamul hadi ya fami do imamul hadi kam imamay sappo be on san lawol tijjani aranto mbiyen ya wana imamay mi yimbirni ma te jombirni ga so hali kay mato cedel ngala en Allah billahi rafidu jina kulmini o yonde afami wa akhadhu binatan bitahlil e wadde haylala e wiide la ilaha illa allah binatan ne do hunde afami sufyan ko be la ilaha illa allah la ew فقال عليه السلام ان سان امام الهادي لا تلتفتوا وتنجيجوا له الى هؤلاء الخداعين في اودي بيرو جامفوتور كو سوفيان فوكو جامفوتور افامي وان سان داري مي وند سوفيان كاكن الا لخدعه سنا جامفا خدعه دول نانات اول جيجو دي بيرو جامفوتور دون سوفيان فوتي فوكو جامفوتور fa innahu nabiyyu sufyan kobe jodo tobe tan pilto e nokku goto afami den luuka beedo tigi ngoni khulafa ash-shayadin khulafa ash-shaytan lumti bi shaytan beewon lumti bi shaytan ya salam dabe cifuri holumti janen kobe lumti bi shaytan batte wallo en jodi pilti wuder mabbe e mbada haylala mi wonde beedo de ma fami ko lumti bi shaytan jini moli Allah wa mukharribu yirbinu bi qawa'id ad-din dawsli din be ngoni yirbinu bi dawsli din ya salam yatazahaduna e be duudi kino wana be duudode ala e be duudi kino e aduna pourquoi e be duudi kino e aduna li rahatil ajsam sabu fofter ter habi pofter ne be nyiri holum habi pofto nyira wonde e be duudi aduna wana be duudi adunde ala ko be ruudi kini holum habi pofta yabbe ha papal di pofta terde pofta wayata hajjaduna kono ko be kincigino wana be kincido de ala be kincigino de be gimmikino jamma he wana be gimmo jamma be juulale be gimmikino jamma pourquoi be gimmo jamma e be juulo walle be korbatu ala li soyidil an'am sabu wanjugol ni murtide holi ni murtide almukon e wonjiraw de gimmo jamma ko wana hunde ala be njidi holon ko wanji hen ko wandade hen almud habe keben al he tiarun kan immo jamma ni julo no fete o neddo mawdo o do ko wadi Allah wondo idan habe bandurobe hen a famide de don be kibir hen almud dum ko rawafidu yi kalum de bandira ko rawafidu yi kali dum badir ni don ko hollum li soyidil an'am habe hol habe baaji hen ni murtide won habe keben almud yatajawwa'una ibi kidikino wana be kedede wana wonde be gacciya be ala sufiyan ko be kidikino wu umara dumuna juddo dumun juddo be kidikino tawi mofti nyam derto ene moyal hatta yudayyihu lil ikafi humara ya salam holko be dirne do hon hatta yudayyihu habe polna be njalna lil ikafi wana ne hirkeji mabbe di humura e dum bam kon kon woni almu kon kon hay mbaw amde hirkeji mabdi be pawa e dum bam kon mabbe ko almu kon kon almu kon kon woni bambi di ya salam wallahi sandari rafidiyanki no sewuniri no biskitiri no yaltiniri ne islam ni ayiro defti mabbe di ayita hay e goto mi yasnirun islam hay e goto ayita mi yasnirun islam bandira ngartin hen e hajanu imamul hadi or imam maj sappo be yito rawafiduji to be mbi wonde o wi o mo nyinga ko faade sufiyan ko be o wonde yata jawwa'una be kiidi kino umara dumuna juudo wana be keede la kiidi kinade be ngacci kino nyamde tay mofti nyamde ha heewi der hatta ha yudayyihu habbe afam e njalna be polna lil ikafi wana ne hirkeji mabbe di umara dum bam kon kon sabi ha baawa ha baawa suudde hirkeji mabbe di be paw e dum bam kon mabbe kon holko bam kon woni afami de almube billahi alaykum billahi alaykum sandari rafidiyan ko be be ginnire almube afami sufiyan ko be holko bam ko bam de ginnire ben afami de hirkeji di
woni suufiyankoɓe, kamɓe goni a faami jamfotoɓe, kamɓe goni jogiɓe hirkeji mabɓe tan e paw e dow mbam konkon mbawgo ngo woni almuɓeɓe ha guindona almuɓe suufiyankoɓe bamɗi ene muuli Allah. Woni la yuhalliluna, ɓe mbirata haylala, ɓe mbirata la ilaha illa llah illa sona di gururi nnasi, sona humtori yimɓe, sona funtori yimɓe, sona homtude funde suufiyankoɓe tijjaniyankoɓe, ɓe mbirata la ilaha illa llah ko saabu holum homtude funtori yimɓe. Ɗum ko immaji chiyanke halneɗo hunde caggal ndeɗo hunde fo kadi mbima wonde ay aɗa wawi wonde rafidiyanke wona tijjaniyanke. Ya salam, wala yuqanniluna alghada, ɓe pamɗikinta koko wiyite ñamde ko illa sona di mala ili isas, sona hebbingol kono. Ɓe jiri holum ko hebbingol reenoɓe galle mabɓe woni almukon, ɓe jiri ko hewde almukon ha heɓɓa ɗum seeɗa mabɓe. Ɗum tan holum woni koɓe pamɗikinto ɗon ko faare ñamde ko. Wahtilas, e biftade kadi qulubi difnas, ko honnone ɓerɗe ɗayɓe. Hawlum mi jiɗi holum ko biftade ɓerɗe yimɓe ɗayɓe. Ɗum won sa daari ɓe mbi wonde wonata suufiyanke sona ɗayɗo, mi wama neɗɗo wona ɗayɗo nde wona suufiyanke. Ya salam, o wi wonde ɓeeɗo suufiyankoɓe yukallimuna nnasa, eɓe kaaldira e yimɓeɓe bi imlaihim, fidgol mabɓe fil hubbi, e gilli, wa yudrihunahum, eɓe eɓe berlo yimɓeɓe, eɓe beddo yimɓeɓe bi idlilaihim, e halkudeɓe fil jubbi, e nder woyru, e nder woyno, e nder ɓundu. Ɓe mbaɗir ndeɗo hono holum haɓe kalka yimɓe e nder woynu, nder woynu holum woni koɓe goni mum ko. Ɓe guinniri wona suufiyankoɓe goni mum ko ko halkare. Ɓe guinniri kadi suufiyankoɓe koɓe noddata yimɓe ko ko woyndu ko ɓundu sa saminan ka mayo yaltata. Holko imamul haadi ɓe mbi o wi e suufiyankoɓe, won suufiyankoɓe awraduhum, wirduji mabɓe ɗi arraksu, ko ngamiri. Ya salam, wirduji mabɓe holum ko ngamiri, won suufiyanko so tawi ɓe mbirde ɓe ngamata. Wattasdiya, e foɓɓugol, wirduji mabɓe holum ko ngamiri e foɓɓugol. Wa adkaruhum, dhikruji mabɓe ɗi attarannum, ko ñuñugol. Wattawniya, e jimiri. Ya salam, o wi wonde fala yatbauhum, ayde jokkata e suufiyanke illa sufaha, sona ɗayɓe. Ɗayɓe tan jokkata suufiyanke. Wala yataqiduhum, fiɓittako e mabɓe illa lhumaqa, sona fuyɓe. A famide, sona fuyɓe ɗayɓe, ɓen tan a fami jokkati mabɓe. Illa lhumaqa, sona fuyɓe. O wi wonde faman dhahaba, kala on jaaɗo tan, imamul haadi wi kala jaaɗo ila ziyarati, e juuroyaade ahadin goto e suufiyankoɓe, honno abdoul qadir jeylani walla cheikh tidiani, jaaha juuroyiɗamo. A famide, kala jaaɗo juuraɗo goto e suufiyankoɓe, kala baaɗo wonde hayyan aw mayyita, hayyan guurɗo wo mayyitan mayɗo, hayyan guurɗo jaaha juuroya suufiyanke guurɗo wa mayyitan e mayɗo, hono abdoul qadir jeylani walla cheikh tidiani. Fa ka annama dhahaba, illi oɗo yehi ko ila ziyarati shaydan, ko juurade shaydan. Ya salam, ɓe pondi juurade cheikh tidiani e juurade shaydan fof gotum, juurade abdoul qadir jeylani e juurade shaydan fof gotum. Ɗum ko rafidiji kalɗum de, kala o suufiyanke mo jaaɗa juuriyade guurɗo hen e mayɗo hen, mayɗo hen ganda jaaɗa juuriyade holum ko shaydan, ko iblis. Wa ibadati l awthan, e rewɓe sanamuji. Ya salam, ɓe guinniri hollum suufiyankoɓe wuurɓe e mayɓe fof ko sanamuji, ɓe guinniri hen wuurɓe mayɓe fof ko shaydanuji. Ya salam, wa man aana, kala on balluɗo ahadan goto tan min hum immata suufiyankoɓe, fa ka annama aan, illi o walli yazida, ko yazid wa muawiya wa aba sufyan. Ya salam, ɓe pondi suufiyankoɓe ko yazid, muawiya, aba sufyan. E gani abu sufyan e yazid e muawiya holko woni piɓle rawafiduji ɗi ɓeeɗo. A famide, idan abdoul qadir jeylani en, cheikh tidiani en, ɓeeɗo fof ko yazid naaɓe, ko muawiyankoɓe, ko abu sufyan en. Jeehe en gandi banu umayya ɓeɓe kalata ɓe, jeehe en gandi holoɓe banu umayya. Banu umayya hollo ko suufiyankoɓe, ko suufiyankoɓe goni banu umayya bandiraɓe. Ɓe mbi wonde suufiyankoɓe neɗɗo so juuri mabɓe tan ko yazid juuri, ko muawiya juuri, ko abu sufyan juuri, jeehe en gandi hol banu umayya ɓeɓe kalata. Diina banu umayya, jeehe diina banu umayya to mabɓe to holɓen ko suufiyankoɓe bandiraɓe. Ya salam,
فقال له رجل من أصحابه أن سام كرك غور ري أنيمو إمبرا ري وندي بمكوبة إمام الهادي ده وحال كارو حال ده أن سام كرك غور يالمو مكوبة أن ويا ني إمام الهادي عليه السلام وإن كان معترفا هاي صلاة أول الصوفي أنكم إر ومجبي بحقوقكم إحق يجمون كوي بنو أمي وجيه كوي يزيد نابو جيته كمعاوية أبو سفيان ها شيط نوجي رواب السنة موجي ها صلاتهم أولو مقر حق يجمون ولا سفيان قول بني شيرت سانداري أولو المور مكو أولو وان أمو إمام الهادي أولو ويدي هلوم كو إمام الهادي حالنا مكو لاب اسكي دمدوكو حال دوكو دمكو دندانغال سفيان ففني ولا دمكو يوغي سفيان قول بتن سفيدير كو يوغي سفيان قول بتن نينغة تالواني ولا كو دندانغال سفيان يا سلام ha sulatum odo mi irri hakkeje mon ngati so tay laadum odo irri hakkeje mon kay mata o nata hen masalan hono sheikh tijani rahimahullah ni ngan o kam irri hakkeje ahlul bait hippit jawahirul maani dara hippit al jami'u dara hippit defti afamide al mu makko ken ngitte makko dara afamide kay muhammad ibn al mishri afamide o muwallifi defti ko faati ahlul bait afamide jon ji mato dara kanko ma holle der kitabul jami'u ko buri hewdo ko ittitongo ko ya Allah Sheikh Tijani idan daraton afamide do halir ko faade haqqeji ahlul bait hasulade ko hono or masalan wala dum kalsa do tan ko yoge e sufiyan ko wana sufiyan ko fof wala rawi o wi fa nadhara ilayhi e imamul hadi ndarim afamide shibhul mughdab nan darande nan do tikkina honon tikkina do ni savidir ko o berni ko o ndarum giti bonde giti ne berul metindo hollum sabu odo almudo yidi wiido ko hollum odo masalan tan baden odo amur namnido o ko fadil achondo fadil ach namnim e cherno hay salatun ko sheikh tijani ha hasala ko sheikh tijani gidra hakkeji mono on san fa nazar ilay imam majo ndadi fadil ach shibhul mughdab dara neddo tikkinal holono neddo tikkinal darande nando neddo tikkinal erninal metinani fadilaj iccham wa qalu inim da' dha anka atudero hunikama wad hal dum do iccham irrid haqqe jamen holum irrid haqqe amen won sufiyanki ha yoni tan ba wazem irrade haqqe jamen wonde kaya hudnaajo wonde sufiyanki sa woni sufiyanki hangiram gasino hanya bo gasala bicar o yi wande mani tarafa on irrid jabdo bi huquqina e hadde jamen lam yadhhab yahata fi huquqina e lundade amen sabidro wadi tan yoni tan lundade ahlul baytan wande musufiyanki hol ko ritsinen o yi wande ama tadri mata anda mata an fadil acha anda annahum nubairu sufiyan ko biyo wonde ene irre hakke jamen ene mantame ko nandin ene joro nuku goro pilto ko faate e huuni pilto tan ne bi won haylala e fa mbal hulum la ilaha illa allah mata anda beedo annahum nubairu akhassu e buri jaste ha akhassu e buri jaste afami dawaif sufiyya pel sufiyan ko baranda pel sufiyan ko fo beedo buri jaste yow holo en irre hakke jamen baranda beedo ko buri jaz be buri jaz e sufiyan ko holgo reftinan o wonde was sufiyatu ayno sufiyan ko be kulluhum kabbi pop ya salam kulluhum kabbi pop don biiden sufiyan ke juuldo ala ton kambe pop no potirno kulluhum kabbi pop mukhalifuna hulundi be amen ha kala suuf yori matan lundade ahlul bayt yori matan wande kafer majus naju afamide wande musufiyanki kulluhum kam fop mukhalifuna lundi bamen wa tariqatuhum nalawul mabbingol kam sufiyan kobe la mabbidi mughayiratun in lutniri di tariqatina ila bamedi imam bi wonde wana goto imam bi wonde lawul rafdu ko bange lawul sufiyan kobe ko bange idan ko imam bi wana goto adu won ko bita goto ko imam sirde an dum an way rendinde dum ad way rendinde ko imam sirde ha wa inhum beedo sufiyan ko be gonani be gonani illa nasara sunako kertien ya salam kertien ha aw majus wal ko majus en benni hadith to be mi wonnal allah yuhullum ko
ko suufiyankoɓe goni hollum a fami yahud leñol makko ngol a fami assufiya no suufiyankoɓe kamɓe goni yahud a famide ummati kamɓe goni yahud leñolam ngol ina mooli allah to imajo o hollum koɓe kertien o wiikata koɓe majjus naaɓe joni holkoɓe keddori o ɓe goni kertien ɓe goni majjus ɓe goni yahud naaɓe o yiwande hadihi l umma ngollo leñol ulaika no ɓeeɗo suufiyankoɓe alladina ko ɓen goni yajhaduna ɓe ne tinno fi itfai e ñifugol nurillahi annore allah bi afwahihim e ɗemɗe maɓɓe e kunuɗe maɓɓe wallahu no allah mo timmun ko kiɓɓinowo nurihi annore makko nde walaw karihal kafirun hayso suufiyankoɓe heefere ɓe gañi ɗum bandiraɓe est ce que ne diwo wallahi diwtaw oɗo hadith tan o yoni tan o yoni tan o yoni jeɗɗe fof ɗon holko hurrul amili nde o adno oɗo hadith nde holko reftini hen ɗum waɗi no hurrul amili adno oɗo hadith nde holko reftini hen o wande ida arafta dhalika sa andi ndeɗo hunde sa andi ndeɗo hunde wonde suufiyankoɓe fof ko hefeteɓe koɓe majusnaɓe koɓe yahudnaɓe fanaqul amin mbiya law lam yarid anhum hay sinno foof jolani no arani no ga ime meɓe alayhimussalam illa hada alhadithu sharifu sona oɗo hadith sharif tedduɗo no fewi ay hadith tedduɗo celluɗo mbiɗo weñ to immeɓe to e ñingde suufiyankoɓe yaltin dendaga suufiyan islam almustamil moɓodirɗo dendinɗo kawrinɗo ala llafdi lbalir imrade konngol kempiƴinngol a famide walmana llatif ko honnane mana newiɗo fi tahdir e rentingol min attasawwufi imra suufiyankagal wa ahlihi ko honnon kadi yimɓe suufiyankagal hono cheikh tidiani en fof suufiyankoɓe wannassu e ƴinude kadi ala dalali e majjere kulli suufiyin kala suufiyanke kala suufiyanke pop kala suufiyanke bila stithna kala suufiyanke fof wa jahlihi e majjere mum la kana wahdahu ma laatu oɗo hadith goto tan kaafiyan omo yona oɗo hadith goto tan o yini yona o yoni tan a fami ñingde e dajjide dendaga suufiyankagal ya salam o yiwani fi bayani alhaali e ɓangingol a famide alhaali o wa kashfi a fami e huncugol kadi tamwihi memgol ahli dalal dunken majjere fa innahu sabunu imamajo qade awdaha o laɓɓini o yiwande hayso sinno laatinoma jolanin e ga immeɓe oɗo hurrul amili sona oɗo hadith goto tan dendinɗo hefurɗinde yaltinde islam e majjere kala suufienke o yiwande la kana wahdahu kafiyan malata oɗo hadith goto tan mo heƴa noon fi bayani alhaali wa kashfi tamwihi ahli dalal e majjinde alhaali kala suufienke e feññinde a fami tamwihi memgol ahli dalal yimɓe majjere won yimɓe askitinoɓe yimborade e rafduɓe mi wonde en sello gona suufienke wona tijjanenke ha ɓe gon ko ahlu dalal e gonɗo fa innahu sabuno imamajo qade awdaha o laɓɓini fasada bongol tariqatihim laabi maɓɓe gayata tawdih kattude laɓtugol kattude laɓtugol wa sarraha o ɓangini o feññini kadi bi buɗɗaniha e poɓɓitugol dendaga lawol suufiyanke kama taro honnono jiruɗani a famide awdaha tasrih o laɓɓini feññigol ngol wanafal far heɗo de wanafal far o riwti kanko imajo serdugol bayna kawnihim hakkunde laatade ɓeeɗo suufiyankoɓe minal ammati koye ammen ɓe jeeya woni ahlu sunna awi chia walla ko chiyankoɓe ya salam dar dar oɗo oɗo alpha alpha oɗo alpha a famide oɗo alpha biyo wonde ko tijjene ko suufiyanko paama ganda a yalti islam to chiyankoɓe to gati oɗo immajo o serdani laata suufiyanke omo qirri haqqeji mabɓe walla wasa qirrade haqqeji mabɓe sowana ko cuqiye kalɗa ndeɗo won so laalim aɗa qirri wonde ka tijjene ka jaltude islam to mabɓe to kama jusnajo fadl aji yalti islam salmane fof yaltude islam ɓe pop sowana ko cuqiye enafigaen dagge to mabɓe to o salim serdude hakkude mabɓe yo laatu mbiɗo wonde ko suufiyanko
afamide o jiyako min al amma woni ko ahlus sunnah abi shi'a wala ko shi'an ko abi tigo askindo bata o wi woni ko sufiyeng o mo jabi dum ko haliko wana nafiga galo haldi hono won tuqiya pama ganda an ka yahunaji ka majusnaji ka kafer ya salam to shi'an ko kambe kaldum de o sernan hunde o sernan dum de wana fal farq uriuti serndugo serdude bayina kaunhim hakkunde latar ɓeeɗo sufiyankoɓe minal amma ko ahlu sunna ɓe jeeya awi shi'a walla ko shi'ankogal ɓe gaskitinto ya salam ko honnon keti fi kawni kullin ay sabu latare dendangal min huma e ɓeeɗo ɗiɗo jeeyeede ɓe immuraade ahlu sunna walla e shi'ankoɓe baadi tan ɓe gaskitini hoorema sufiyankagal latare kamɓe pop ala ariqati damima koye lawol ñingangol ɓe goni ashani'a bongol wo mubayanatihim e sertudeɓe kadi a famide lahum wonande immeɓe alayhim salam wala hukmayde e ñawgol bi kufrihim e kefragal mabɓe wallahi no shi'ankagal o ñaw ƴawa tan fadl ajen fo jongo hefere koɓe majusnaɓe sana tan ko tuqiyaɓe kaldi hunde wona image o wirni wa amma man samma nafsahu sufiyan lituqiyati fala ithma alayhi o tan dadi ko wona ndeɗo hunde hasolatan ayi hoorema ka shi'ankiri ka shi'anki batan ka tijiyane aɗa fiɓi hoorde ko gonga pamaka yahudnaji i joni ko mbatta kaɗo dina dina wi kam wonde ana wona julo ho mbatta ka dina mbimi ko mbatta dina wi kama wonde an ka kefere ko mbatta ka dina bi kufrihim e kefragal mabɓe wa khurujihim e yaltudeɓe anil islami islam islam ya salam wa kullu dhalik dendangal ndeɗo hunde fo zahirun ko hunde feñde hadith imamul hadi o wadihun hunde labtini kadi li ulil afham wonande dunken a famide famuyaji wallahu lmustaan bandiraɓo ñi ndeɗo hunde o siki o jii ndeɗo hunde o jiiri ɗum guite monne ha wallahi o jiiri ɗum guite mon barakallahu fina wa fikum.